yankoɓe boowal ganni rendo pinal e neesu boowal ganni arti e nder nde ɗo tongode jokkande on ɓen ɗon yaadiɓe Elhaji Umarul Foutiyou Tall ɓe wadduno jihad doggol ngol ina juuti saaha foof en mbaɗata hen meftande won inde kadi jawte ha joni noon eɗen tugni e deftere Abdoul Aziz Diallo deftere wiitende histoire du Sahel occidental du Mali 1850-1960 e nder ɓen ɗon ina limte hen biteɗo Sandama Ilou Diallo Sandama Ilou Diallo ale Elhaji Oumar ko taw ina yaara to Kuñakiri caggal nde o jebbelini Elhaji Oumar on namdi yamirode jooɗade nokku biteɗo Dialan e wiide Abdoul Aziz Diallo Dialan woni koye 45 kilométre to banggue worgo ɗo wiite lakam menne ɗum woni koye cercle Bafulaɓe Elhaji Oumar rokkimo nokku biteɗo Missidi noon ko 15 kilométre westande hakkude mum e Dialan nde ɓe pawi junngo e Kuñakari Elhaji Oumar namdi hasankoɓe ɓe yo gaddu jihadiyankoɓe e on saaha Sandama Ilo kañum e miñiraɓe mum ɗiɗo hen goto wiyete ko Sandama Sadio goɗɗo wiyete ko Séga Douwa ndewe Cheikh Umarul Foutiyou Tall Sandama Sadio kañum hawre ladial koye walde Médina ɗeɓe kaɓanno e tubakoɓe e hitande 1960 Elhaji Oumar ari to wiite Lakko Manne o totti ɗum Diawanɓe caggal nde ɓe kefti Gadiaba Sandama Ilo hesɗitini ɗo Elhaji Oumar ɗo yidde ruttade Lakka Manne Elhaji Oumar jaɓi ɗum e dow sarɗiji ɗi lelnuno ko alay saago ngam o heɓta ɗum e Diawanɓe ɓe Elhaji Oumar tottuno on ɗon nokku alay saago o sotta ɗum e ɓen kono kadi o woppidamo e ɓi ba makko biteɗo Séga Doula Diallo Sandama Ilo jaɓi ɗum sotti Lakka Manne Elhaji Oumar ƴetti Gadiaba watti ɗum e juuɗe Diawanɓe caggal nde Lakka Manne sotta kanko Elhaji Oumar o yaadi e Séga Douwa ɓe jaadi ha Ségou on ɗon Séga Douwa ni wara koye wolde Sanding Sandama Ilo ko kañum joguino gardigo ɓuri tengtude nden ke kisal keerol hakkude mabɓe Sanga wiyama wonde ko gardiɗo basɗo o wonno wiyama wonde kanko o maayi ko ɗomko e nokku mo ganduɗa ko Trarza e nder leydi Mauritanie e on ɗon saaha o wonno koye rewde omo ridde safalɓe arnoɓe ruggoji e nawde jawɗi mabɓe duuɓi ɗiɗi caggal nde o hawri e ladial hay goto ni suusani haalde cankugol makko ala ko haali kam lomtade jappere makko goɗɗo o ko Moukhtar Sogui Sow Moukhtar Sogui Sow ko pullo iwdi makko noon ko Fouta Toro kanko Moukhtar Sogui Sow omo jeeya e adiɓe walla omo nanguira jeeyede e adiɓe umminɓe fergo Elhaji Oumar e nder Nioro Moukhtar Sogui jeeya koye fulɓe waɗaɓe ko ɓi biteɗo Sogui Demba Biras Barka Galo Ɓooyi ko kanko darni wuro no wiyete Samba Goré waɗɗade Nioro kanko Moukhtar Sogui deftere Abdoul Aziz Diallo holliri wonde woppi ɓiɓɓe tato rewɓe Mariame Moukhtar Coumba kañum e Hadjiratou Moukhtar goɗɗo o ko Mamadou Siré Dia Mamadou Siré Dia iwdi mum ko wuro wiyetego Guidjilone woni koye nder Fouta Toro o ardi ko e Foutankoɓe yaadunoɓe Cheikh Umarul Foutiyou e saaha ummitere caggal polgu Massa Ciss Garan Coulibaly kañum e Mamadou Siré Dia yantude yimɓe men dokka yamirore taw ko Elhaji Oumar rokkiɓe nden yamirore yoɓe jooɗo ɗo wiyete Yilimanna Sebbe Yilimanna Sebbe hollirama wonde ha joni no woodi ko ɗum leegal e nder Yilimanno goɗɗo o ko biteɗo Bélé Alpha Racine Bélé Alpha Racine walla Bélé Alpha Racine iwdi mum ko Fouta wuro ngo haalaka e nder deftere nde kanko ni o ardimo Fuutankoɓe koliyaɓe
e nder diwani Yeli Mande. Omo andira noon wonde neɗɗo alli yanki yanade makko ha joni yimɓe ene juuro ɗum ɓuri tengtude noon e fulɓe torankoɓe. Alpha Racine ko kañum jogino rende diwan o jadguji safalɓe dahoɓe e honannoɓe e on ɗon saaha yantude kadi oto ummitere wadde to Massa 6. goɗɗo o ko Alpha Ousmane Rafiou. Alpha Ousmane Rafiou iwdi mum ko labbe e nder Fouta Djalon, kanko ni ko ɓaɗiɗo Cheikh Oumarul Foutiyou jeeya o heɓino kadi yamirore ummirade e Cheikh Oumarul Foutiyou rokkirde wirdu Tidiane woni o waɗamo muqaddam. iwdi makko hande kanko biteɗo Alpha Ousmane Rafiou ina heewi e nder Fouta Djalon, ha joni kadi iwdi makko kadi ina jogui gueɗal timmugal to banggue diine ɓuuri tengtude lawol Tijaniya. goɗɗo o ko Ceerno Amadou Donde, iwdi makko ko wuuro ene wiye Kubbiya woni koye nder Fouta Djalon, kanko ni o heeɓi yamirore wonde muqaddam Cheikh Oumarul Foutiyou e nder ɗanngal ngalaw wonno e hitande 1995. caggal mum o resini goto e ɓiɓɓe Agibou Tall ko ɓi Cheikh Oumarul Foutiyou. Tara te ko tara e mawɗo tara te ko tara la ilaha illallah tara. E nder ɓe limtaten ha hande ne jaa hen biteɗo El Hadj Kane. El Hadj Kane iwdi mum koto wiyete Sare Bowal e nder Fouta Djalon, kanko ni ko jaadiɗo El Hadj Oumar o wonno koye ɓe ganduɗa ɓe ko heeriɓe taw ko disnoteɓe wonande Cheikh Oumar ɓuuri tengtude kadi e gueɗe toddiɗe almuɓe ɓe e nder Fouta Djalon. goto e yaltuɓe makko ne wiye Alpha Ibrahima Kane, ko neɗɗo gandaɗo wonno toon to leydi Guinée to e nder janguingol diine l'islam. yimɓe ina ummotono e nokkuji ɓurɗe woɗɗude arde ɗon ƴogde gandal. e nder ɓen ɓe limtaten ha hande ne jaa hen biteɗo Diol Amady Dembour, iwdi makko ko Fouta kono ko Fouta Sénégal woni Fouta Toro. wiyama wonde omo jeeya e jamboreɓe lolluɓe e koyngal konu to banggue Guénar to wonande yaadiɓe El Hadj Oumar. ko kanko kadi e gardigo laamiɗo julɓe halfinano ko fati Foutankoɓe ɓuuri tengtude e wolde Bandiou Gula. Bandiou Gula woni koye cercle Yele Manne. Ngunɗon gardigo heeɓi ɗum ko ñande 12 février 1891. en ɗon haare wanno koto Yeli Manne no mbiruɗen ni ko Bandiou Gula e nder cercle Yeli Manne 12 février 1891 ɓe kaɓanno koye tubakoɓe gardigo Arsenal. caggal polgu ngoɓe poolaɗo Bandiou Gula e umugol ɗon laamiɗo julɓe faade masina kanko Diol Amady Dembour o sali e jebbilade o rutti to Fouta Toro toyre. o woni toon hakke duuɓi 9. o arti caggal mum to Ñoroto o yiɗi kadi heɓtude gardigu ɓuuri tengtude e Foutankoɓe kam e ɓundunkoɓe. caggal ɗum tubakoɓe Faresi jaggimbo nayimbo to wuuro no wiye Gasa hande woni ko nder commune Simbi e cercle mo Nioro. caggal ɗum goɗɗo ko biyeteɗo Samba Ndiaye jeeya ko e soninkoɓe yettaɓe Bathily ɓe Tiyabo, ɗum woni koye nder Sénégal. caggal nde woni Saint-Louis Sénégal omo waɗa julagu makko omo gollido e tubankoɓe ko caggal mum o tawto e El Hadj Oumar to wiyete Fara Banna. e mbawko makko e gandal makko yawi heɓde gueɗal e kono El Hadj Oumar. o woni ingénieur woni karallo to banggue armée to duuɓi caggal mum nde kono El Hadj Oumar dañi kanoje kanko e hoore makko o jangguina kala ko faati e pellugol kanoje. Samba Ndiaye Bathily rewani e El Hadj Oumar to Massina o heddi tan kanko ko seego o jooɗodi e laamiɗo julɓe o halfina kala ko faati e nden ka galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall. goɗɗo e jeeyaɓe yaadiɓe El Hadj Oumar ko Ouli Boba kadi o jeeya koye hinde fulɓe wowarɓe. o rewi El Hadj Oumar walla o ari El Hadj Oumar koto Ségou ko toon o abbi ɗum omo arde fulɓe ummiɓe to Karta. caggal ɗum o wonti gardiɗo to banggue bambarankoɓe ha e jeeyaɓe wonnoɓe kono ngo. e wiide Mèche ko tubako wiyete noon mbo leydi France
ko kanko wonno cukku gardiɗo seeku ko jaatum fulɓe babalankoɓe tawteɓe hannde e wuro wiyetego Jokka e nder cercle mo Nioro. Goɗɗo yaadunoɓe El Hadji Oumar ko Souleymane Coulibaly. Souleymane Coulibaly iwdi mum koto wiyete Karta. O waɗi noon gollal timmugal kanko Souleymane Coulibaly e nder keftugol Diafuno. Diafuno woni koye cercle Yeli Manne. Caggal nde ɓe mahi ɗon tata ɗo wiyete Tambakara e nokku El Hadji Oumar ɗo wiyete Tarakara ha hande koye on ɗon diwan El Hadji Oumar jogori halfindemba kala ko fati nden ke kisal galle mum kono kadi o wono keɓowo ko fati kubbal walla mbiyen impôt ji. Goɗɗo ha joni yaaduɓe El Hadji Oumar ko Alpha Abdoul Belnaɓe, kanko ko jaaɗiɗo Cheikh Oumaroul Foutiyou. O waɗi kadi gollal pattam lamiwal ɓuri tengtude keftugol seegu. Caggal El Hadji Oumar o wondi kadi e laamiɗo julɓi, kanko kadi jeyno jangu Sansanding e lewru février 1866. Ngun ɗon ko kono seegu wanno ɗum taw ina yantodiri e kono Nioro. Kanko Alpha Abdoul Belnaɓe koye nden walde o hawri e ladial hono no worɓe hewɓe ɓe wonduno e ngun ɗon kono laamiɗo julɓe. E nder ɓen yaaduɓe El Hadji Oumar ha joni ina jeeya hen Ousmane Samba Djeewo. Ousmane Samba Djeewo ko jawanɗo mbo iwdi mum woni wuro wiyetego Halwar, wuro Cheikh Oumaroul Foutiyou. Kanko e Mamadou Diane Sare Bowal jeeyaɗo wuro no wiye Timbo e nder Fouta Djalon, ko kamɓe joguino gardigo wonande catal Fuutatoro ngal walla koyngal Fuutatoro. ɓuri tengtude e haareji gadani baɗannoɗi ɗeɓe kaɓanno e Gimba Sakho. O woni gardiɗo Jalonka Dougou, kañum e konuji mum rentunoɓe to Tamba e lewru septembre hitande 1952. Alaaji Omar Tall koye feli. Goɗɗo mo mbawɗen haalde ko biyeteɗo Samba Gumbala. Samba Gumbala kañum ko labbo mo gandal mum yaari to banggue jimri, taw noon kadi ko jimri haare ngam lowde jambareɓe cuusal e casal. Ko jimowo gandaɗo o woni kadi ɓattiɗo Cheikh Oumaroul Foutiyou. O jeeyama e nder dendagal jalte bannoɗe ha e janguji walla haareji bannoɗi o hawri ladial ko nokku no wiye Ségu. omo joguino miñiraɓe ɗiɗo hen goto wiyete ko Demba Gumbala, goɗɗo o wiyete ko Yero Gumbala. Goɗɗo mo mbawɗen haalde ko Botol Sawo Haako. Botol Sawo Haako iwdi mum ko Fuuta. omo jeeya kadi e jambareɓe ɓurɓe lollude e ɓurɓe teskinde e andede. eɗen ciftina tan hay ko wiyete ko Botol nden ɗon indi ɗum ɗon ko tiitonde wonno wonande fulɓe sowanaɓe Botol. Kanko Botol Sawo Haako o wara koye wolde Kanjare e haare musde wannode taw ɓe mbaɗi ɗum koye Wambarankoɓe Massa Cissé. Caggal wargo makko wuro Kanjari kañum e hoore mum koko duppa bonna ha boni, kono kadi ko maayi ko ɗon e koninkoɓe Cheikh Oumar ene heewi sanne. Tubako biteɗo Mayj kañum ina haala e nder deftere mum ko ina booye 500 sagata mbarama e nder nden ɗon haari. Woni kadi keftogol Lakamanne, Ñagane kañum e Lambedu. ina waɗi goɗɗo biyeteɗo Tafsiru Malik. Tafsiru Malik ko pullo ɓundunki, ko gandaɗo kadi to banggue jambaragal ɓattiɗo Cheikh Oumaroul Foutiyou. Kankone kadi o wara koto wiyete Kanjare e nder nden ɗon wolde ndeɓe kaɓanno e Wambarankoɓe Massa Cissé. Goɗɗo ko biyeteɗo Kalidou Elimane Demba. on ɗon ko neɗɗo ko mo El Hadji Oumar Foutiyou hooli sanne. o waɗama ni chef de garnison to wiyete Fara Bougou e nder Karta. Goɗɗo mo mbawɗen haalde ko Ceerno Boubacar Siré. Ceerno Boubacar Siré ina nanguira wonde neɗɗo mo ganduɗa o ko joom himɓe kono kadi ko jambaɗo. Cheikh Oumaroul Foutiyou waɗimo chef de la garnison nokko biyeteɗo Janguirde to Karta de ummoto toon ina fooɗano Ségu. Kanko ni artiri jaam ɗo Karta ɗo caggal haareji kewɗi bannuɗi toon. Mej ina haala e nder ɗanngal ngal wanno e Soudan hakkunde 1863 e 1866 o holliri wonde tawimbo toon. Kanko Mej ni o heeɓi sifade mbo
walla jammindemo goɗɗo mo mbawɗen haalde e yadunoɓe Cheikh Oumar ko ceerno Boubacar Ly. ceerno Boubacar Ly ummi ko Sénégal e nokko biyeteɗo Edy kanko ko ceernajo o janggi to Mauritanie o janggi kadi e waliyaɓe Allah mawɓe ko wayno Sidi Mahmoud Sidi Mouhammed kañum e biyeteɗo Tuldo Talib e ko deftere Abdoul Aziz Diallo haali. goɗɗo mo kalnaten hannde hade men jokkoyde ko Moussa Ali Ka. Moussa Ali Ka jeeya ko e hinde fulɓe jawɓe ko gandaɗo waliyo Allah mawɗo jaadiɗo Cheikh Oumarul Foutiyou. o waɗi joƴinede koto Ségou caggal mum o fayi ɗo wiyete Fasudebe e nder hannde ɗo wiyete Jemme. ko ɗon ni o fella o wara taw warima ko tubakoɓe omo wonde capanɗe jeetato sagataɓe tumunoɓe darade e wallidde laamiɗo julɓe joɗinoɗo to Masri. wonɓe wardaɓe makko ɓe ina limte hen biteɗo Kalidou Moussa, biteɗo Saydou Sakki, biteɗo Dembo Ali e biteɗo Yero Ali. hande ko ɗo tongoten to banggue yaadiɓe Cheikh Oumarul Foutiyou e nder jihad ko adi ndeɗen gartoy hen kadi e sahaji garoji so weeli Allah. o haajoyi o wiyama Alhaji Mar Tall o tabsiri o wiyama tafsir ma o mawninama inde Cheikh Oumar Al Fouti koɗo subaka jongɗo nangue o